min cikkirnomi ka jaltude mi yaltani de miɗem doleli et puis elle koye shooting gonɗa an koye lewru korko gonɗa ko ñantata ni henna aɗa ñanto aɗa fiya maquillage uji ma ɗi e après lewru korko a ñantota aɗan ɗo e galle he min sa woni e galle he mi ñantoto min noon ayi mi haalatma gueɗel min ñantade koye yam jeeya somi fini mi ñantaki ni mi rafete je suis comme ça noon Allah waɗirimi noon tan ɗum tan ñanta jooɗo mi haalanma seeɗa jam par ce que hakkunde kaw e buuɓel min de komi najjo franchement komi najjo ko kewi kadi wonde ko ñande fof ko haareji e dukoji hanki kadi min kumtoɗo buuɓel mi anda vidéo yeɓanno mi anda ka wi ko yo momtu vidéo buuɓel woni waati wi momti ka wi ko mukko buuɓel momtani ɓe gonti ɗon kadi dukoji haareji min vidéo mo ñamanno to resto ɗum ɗo to no wiyete restaurant je ne sais pas to jeeyo kassari ah ok ko ɗum wadde buuɓel nan mofti on vidéo ha joni min de o wi kam o waɗi ɗum effacé o wi kam o fompi ɗum ha laaɓi kono kaw jaɓani wi ko wona gonga donc kon wadde o ittani min de mi namdi momo wondi o waati o itti kono buuɓel noon hay goto wawa wadde mo comprendre buuɓel ko toñowo de kaw deƴani kono buuɓel ko toñowo min ko hawimi hen ko karate kawuji buuɓel buuɓel timmani timmitani ɓuuɓel so wi no diwana waɗa karate wudere makko saama e beddaji ɗi holko haalata min ala ɗum min ñanden no tawmomi nde omo diwa e les accusants je me suis dit que est ce que ko buuɓel wonɗo ko ñaɗɗo noon ko ñaɗɗo de hay kaw suusamo no feewi noon so kalden gonga tan ka wona cusɗomo de ah bon omo ñaaɗi kaw ko toñowo kañum ne kono omo heddi o suusamo dal omo woppimo hakkille no feewi kono buuɓel min buuɓel ko haawimi min franchement kono o wondi kam o waati o itti vidéo ɗum noon il faut ndegla ɗum par ce que min kam vidéo par ce que so ittani vidéo addat tan ko caɗele ɗum kam somi yaltat joni hande noon mi hasit mi kumtata ko ɗo henna noon ko kumtoɗɗa iwo heɗomi ko ɓuyata ñangal ma woppam hami hantina ko Moussa Diallo noddi kam o wi komo dayi ko dañɗo hobbe mayram si ari galle makko ummima États-Unis nan galle makko e arwa si donc Allah e sago mi ara toon an kay ko yontaɓe nodduma hande gasi c'est ça machallah koɗo wawi yaade ala probléme taw ko ɓen tan ɗum kay probléme ala a hirani ala non somi arti inchallah rabbi nomi vérifie téléphone makko mais andane aussi kawma hay goto wona kawma ko yahata omo wiya wayi komi kohorɗo komi ɗum ɗo ha yahay miiruji jeeyatuji beddaji ko ñamata e beddaji ɗi ete ñamde beddaji sirani kono ƴewñere fof mi waddane makko négocier yidde tan yo tello kono mi ronki par ce que min mbeɗa andi o horande mbeɗa majji ɗum woni o meeɗi wa mi majjani ɗum kono noon mawɗo kam ko sutura tan namdi sa totimo ñamde o jabata o saloto ko ha wona mi waɗa négocier par ce que mi anda o gañata hoore makko tan ko ñamata ɗo ko haydara nafatamo o ñallira noon wiya ko korɗo taw ko tampere mene mbeɗa andi ten ɓooyi korde kono hikka ala hikka korka men que c'est autre chose c'est du jamais vu c'est du jamais vu ou bien an no mbaɗani est ce que en jaadata ɗum jidda kono min tan goto yahani ha mi daña mi yahatde wimi a yahani a buusani met an jaaduren tan ya so wona ɗum ɓe pusat galle o ni gasi a faami ya hoɗo hiru noon anani ça dépend de ko ɗum ɗo mboɗo wawi wonde toon ha feccere jamma mi ala ɗum kam ala hen mate wona kumtari tan kumtari ko bife so waɗi bife noon fewnu bife ɗum kam ala hen fewnu bife aɗen ɗum mankani ɗo de pour min mi fewno bife omo hayla omo mi jooɗo ɗum kay ala probléme voilà c'est ça
jasɗo jeliɗo o kaldanmi a wujji joni ha natti andude ko wujjata ngara aɗa wujja téléphone am yo yaltu an kaldanmi mo kaldanmi goɗɗo an téléphone o noon gandani jogui ɗemgal na haala sabu ɗum mi hokkuma firnde ayne noddanmi goggo Dieynaba nde garanmi ɗo nde ɗo jooɗi man noddamo ɗo jejjimi téléphone o wi on nawtam heɗo man an ko kalta haal téléphone ko wolon téléphone ko kalta haal téléphone anda koyen téléphone am ko an wujji ɗum an mo nafata e wuuro nafata e ladde an aygo hulana hersani aɗa wujde kaake debbo an ñakkuɗo fayda o téléphone am ma yaltin téléphone am te téléphone o ma yaltude mi haalnima ɗum goggo Dieynaba ko hoyat téléphone kam jilata goggo Dieynaba téléphone am nde ma yaltu an téléphone am arde so Allah jaɓi min gujjata bagasuji mumen ne min mi wona mi bokkani hen min bannoɗa gaynako garnoɗo wuuro men o noon gujjirɗa téléphone aji muɗum foof e MP ji muɗum hay kala so mon ka gujjuɗo Allah jaɓi ma téléphone am yaltude gowɗo wujjude ɓeyde baale guertoe hay ara woppani an ka gujjude sa inanni ka gujjude nannatama ɗo téléphone am hande de amima hande mo kewa ɗum condition téléphone am yaltadde Allah jaɓi téléphone am kira komi anda ana haalani korka fof hitande fof wonto koreyta kala nde korɗa e galle janono hanma yaltude ko guyka yaltintuma ɗon kala ɗo korɗa hikka mo wuuri a horeyta ɗon kono téléphone am yaltat buubel o pammi suuro o pammi deeje min mbiɗa moodi caggal Allah komi korɗo kadi komi jiɗɗo foftade o téléphone ko jogui ɗemgal koko yaltata o téléphone no jogui ɗemgal koko yaltata koyɗe ma ɗe poɗɗa uppiroyade ɗe aɗa fi peƴƴitano daw ko lemsi suku an neɗɗo kuɗogel wulla tan en ɗir tan matériel farba ngom an wulla tan hay ko saña courant kay bara lewelelewelele porɗo décharge ude an ko mane déchargeta kam yimɓe pofto ko mane déchargeta buubel min maayi mane déchargeta ɓuri gujjo an a wari yumma mbambu an ka barɗo yumma tan coodgol kuusuji woyi heege yo an woyni yumma sagal fota liggoyade fota wadde galle fota nafde sagata yahna wujja ka he debbo mor ya mbabba cobba mi jaɓi mi wari nenam mbombu kono an mbarɗa ko yumma ko yaade peemi an mo yima yaskuni an ko siragen manda ko siragen jara garduɗa an nande teɓɓiriɗo min wujjata nenam jibinani gujjo an yumma ɗo leliɗo hennene e yanani muɗum ɗe nana bikkiri ho mette nana mbaɗa ɗum min nenam jibinani gujjo de min gueɗel woni probléme am gueɗel tan woni probléme am min lewru korka mi hoorata yari vitamine poɗɗe vitamine ɗe poɗɗe baali ɗe on ɓe sigo ɗum jarɗa mo haata minema ɗaɗa kay koma yene minema haata an nden ko kuusuji ñiiwo jogiɗa aɗa no ñiiwo jogui kuusuji jiɗɗi ala kalda ka gujjo an cikkata an jahannama kam ko an jeeyi an Allah resdi jahannama an jahannama janggo e jaam so Allah jaaɓi woy heege jahannama yo ñande jahannama janggo woy heege jahannama an yaari kuddi te yo yon walla mi nanguinma yoyon walla mi nanguinma joni wonata joni mayde loof gujjo wona ajjin gujjo tayni ɓernde gujjo lorli famille mum lorli koreji muɗum lorli hoddeɓe muɗum wona ajjin gujjo yo Allah wat gujjo no haako ni ŋerƴe wala goggo Dieynaba noddago Allah ɓuuri noddago neɗɗo assalamu aleykum nen goggo Dieynaba no mbaɗɗo jam tan oɗon ceeɗi mawɗo hande de mi weltima machallah
tawde buubele kawam tan jooɗo ɗo pose normal mi weltima hande kay machallah sa weltima min mi weltaki sabu kawma oɗo jam wonta hakkude amen ha ñande laakara o ko gujjo ko woni ko gujjo ɓi gujjo tanum gujjo kala ko takke ma koko wujjata wadde kay mina waddi kam en yaafo gogo gila jaaɗa mbaɗami ƴeew téléphone am mba ronki yiide comme ko wujji téléphone am on gujjuɗo téléphone o hay ganduɗomo ko gujjo kawma kaw ko an ƴetti téléphone o ala woodi kono min gujjo kosam mon fof ko wujji mi meeɗa yiide ɗum de wadde noon woodi joni aɗa kanko anote téléphone sabu allah bippana Jeynaba aɗa andi an galle men leñol men ala meeɗa nande leñol men wiyeede woodi gujjo walla yummami yiɗi haalande wiide ko kaari en ɓuyi arani oɗo mi haalanma oɗo arani kanko omo suusi duus taarade kadi neɗɗo ni holno jogui joom hakkille ko yahata taarade ko potɗa hebloyade jutta nawde téléphone wawi taw ko toon teɓɓiri o fenat gogo sabu allah bippana eyyi joni deƴƴe jarani ɗum ko jarani sabu allah bippana joni woppumi ƴeewon wona noddani en an mi noddumi ala ɗo noddumi dartan mi noddanma jarani o haalta ko woodi no wawi sabde tawatinani walla woyaji walla duuse ay muynuɗo kosam gujjo ko ni tan wayata heɗota ko hokkata sona ko téléphone sona